KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe heeɗuɓe on calminama on jurama mone moon kala inde muɗum e yettode muɗum hande noon eɗen ɗo e daw Samba Mayel Diéry gam abde notitade jiar Baba Hamane ceerno Hamane ko tigui jiar mo waɗanto o woni 10e édition ɗo e daw kono kadi en ji bandiraɓe foof ceerno Hamme ari tigui notitade jiar o kono bandiraɓe keɗani hen caggal ɓeɓe gummi funnague ɓeɓe gummi worgo ɓeɓe gummi Sénégal ha woɓɓe gummima caggal leydi nde wonnoon chaque année oɗo jiar ne waɗa kono hitande foof ne ɓuura oɗo hikka noon ko doole mawɗe gati bandiraɓe foof gari notitima tigui oɗo gorko julɗo nde won noon gorko julɗo ko ligganonoɗo diine l'islamu guila e gurdam makko ɗum fuɗɗi kono ha hande kene jokki tan nene yaaha ɓe mbi ko almudo ceerno Amadou Tidiane Boynaji ko toon tigui ganduɗa ko almudo muɗum ko almudo jabɗo ɗum noon hande tagui dendagal ɓesgu makko e dendagal almuɓeɓe pelliti darade gam ruttudemo teddugal hande ɗum noon ko jiyata ɗo ko foof bandiraɓe gari notitade keewal kadi gari notitade pewal kono ha yesso kadi ko lawol jokken golle ƴeewen tigui ko woni ɗo e nder galle ho ko ɗo kireten ɗo ñalleten ɗo mbalaten e dow Samba Mayel Diéry bisimilla teddinen annabi o jiɗen annabi o jiɗen ɓesgu annabi ngu hadis o wi mi ɗaldi on sunnam o e kitaballahi ko goonga kono ko ɓuri sellude e hadis he nelaɗo wi komi ɗaldi on deftere Allah nde e ɓesgam ngu on hadis ɓuri sellude ganden ɗum mbatten haqqillaji e ɗum kadi yamirore Allah ne fawi hen wama as'alukum alayhi min ajrin illa al mawaddata fil qurba ko kamɓe kaalate ɗon Allah waɗani en one ummi to one ummi ga eɓe jogino haajuji mabɓe kono fodde moƴƴere Allah nde Allah waɗi ɗo nde eɗen keɓiri ɗum ɓeeɗo jinnaɓe mon moƴƴuɓe tedduɓe Allah aaltani en ɓesgu nelaɗo Allah addi ɗum e nder meɗen haaju goɗɗo ala so wona yaltinde hadaye mabɓe sen jaltini hadaye ha gasi so joni jaltinten walla to timmode golle to eɗen jogii golle noon
golle ceerno men gollannode koyno yaafaade tikke e ñamaande rewɓe suutiiɓe sene ngoodi ɗum ne haale tijjaaniya o kadi haale ko ɗum woni golle ɗe yo won heedanɓe ene heen ceerno aboubacry an aɗa momo to ɓe jaɓɓino ceerno boynaaji ɗo denndaangal wuro ngo fof min gaddiiɗo makko ɗo kadi emin mbeennonomo fodde hitaande taw o yaltaani doolol assalamu aleykum wa rahmatullahi ceerno wiyankani ka jaɓanaaɗo ngantu wirduuji ɗi nawmaa ko haa dow asman Cheikh Tidiane Cham janngan yimɓe alqur'an so gasii totten Mouhamadoul Haadi yewtana en no waɗatnoo ni siira annabi o sallllahu alayhi wa sallam eyi Sarif Haadi ceerno wi hannde noon ko ɓe njiɗi njewta e dental he ko yaa haalanɓe alhaali yumma Khadija e baaba Hammad ñaan almudaagal hakkunde mum e ceerno Boynaaji baaba Hammad woni baaba Jibi woni baaba Hammad sabu baaba Hammad ko addonoo to ceerno to ko ndaartunoo toon ko baaba Jibi ko ɗum ndaartee makko enen ngoni seedeeji ɓe meeɗaa yeddondirde hol Ba Oumar bane eyi on woni mawɗo Baba Oumar jarani banelo Ba Oumar tan Baba Oumar Baba Hammad so haalama kamɓe fof ɓe kaalama mbatte e ɗum haqqille ceernugol ala hakkunde maɓɓe Baba Hammad Baba Oumar Baba Jibi ceernugol ala e maɓɓe kala ceernduɗoɓe a sertat e Allah e nelaaɗo mum ceernugol ala ɗon ko neɗɗo gooto woni ɗon so gooto haalama heddiɓe fof naati koye nder on ɗum Seydil Haaji Mouhammad Saydou wino gooto e suddiɓe makko ari tawi omo jodde e ceerno Boynaaji yuurni tawi toon ceerno wonko yinno haaldude e makko yalti o wi sohnaajo o argay holko jinnoɗa haalde o wi wonko jinnomi haalde haa wona aan gooto o wi ko min tan kay woni ɗo ka debbo heƴata e ma sinno ne heƴatno e ma mi wonta ceerno Ahmadou taw a yiyata kam walla ceerno Ahmad natta yam taw a yiyata kam ko on tan jiyata ɗum haaltan sa haalani a wi haw yaha ngara kaalana kam so yehi a ari a haalani kam sa gayni a yehi so ceerno Ahmad arti mi haalana ɗum ko kaalanɗami ko ɗum to on haaltan Baba Oumar e Baba Jibe Baba Hammad koɓe gootum mone maɓɓe fof won heɓani goɗɗo to ceerno to ɗum won ko ngannduɗen hen ɗum haalde ɗum heƴani ɗo ñalawma on e faadi nde wonnoon en leeli fuɗɗade golle ponnoɗen fuɗɗade ko gila 10 heures beele ene yaajana en seeɗa ko mbawɗen yidde haalde ko e gollude ko tawne heƴa hen kono ko midi fawɗo puɗɗiɗen taw alay sago ma darane yimɓe so tawi wonko addi ɗumen yo jogo neɗɗaagu e ndimagu tottirde ko addi ɗumen ko ɗum ko wasiyam min hoorame e ɓesgom ngu fof ɓe tawɗon jaatigeɓe ko haɓɓitiɓe ko joguino fof ene tampani on ene teddina on onon gone rimɓe gone yimɓe faamoɓe ko mbaɗana ko mbawa darade darde poti darade nde en jii lenngel ñande garɗen toon nde mbinomi ko min wi leelɗen arde ko min adi on to caali mawlude to ma garminte puɗɗiɗon arde ƴeewe ko mbatton ko yo Allah won ballo bisimillah Cheikh Tidiane Thiam كنن لهم دينهم الذي ارتدى لهم
وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تدعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم صدق الله العظيم. بعد السلام عليكم والسؤال عن أحوالكم أن نصنف بكامل الأدب والاحترام مسامعكم الواعية بهذه الكلمة الوجيزة التي لا أريد بها إلا نفعنا جميعا سائلين الله العلي القدير أن تتفضلوا بقبولها بقلوب ملؤها الإخلاص والصدق لوجه الله تعالى وأطلب المسامحة منكم إذا أسأت فيها الأدب وأقول لكم ما قاله خطيب الأنبياء سيدنا شعيب على نبينا عليه أفضل الصلاة والسلام حين يخاطب قومه كما ورد في القرآن الكريم حيث قال وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب جعلنا الله من عباده الذين إذا دعوا إلى الله يجيبون وإذا سمعوا القول يتبعون أحسنه bandiraɓe julɓe bandiraɓe fuutankoɓe bandiraɓe dawnaɓe min calmini on min juurima on min ñaaguima on duwaw min duwanima on en gardini e salminanu ndu jinnaɗo men ceerno alpha mo ceerno ahmadou alpha caggal ɗum en calmini mawni meɗen sharif mouhamadoul amin mo sharif hachim e dendagal shurafa u en tawaɓe ɗo en calmini hohoɓe diine wonɓe ɗo guilay almameɓe no ceerno wini ha e jangguinoɓe gande diine ha e hafiseɓe alquran e dendagal julɗo tawaɓe ɗo debbo hen e gorko foof min calmini on min juurima on gollude yamirore noon al imtisalu la yadurru wadde yamirore lorlata jamiraɗo o so wonano ɗum jonde wande ni ene jogui kaalowo mum enen foof kanko tan garɗen hettade ko haalete ɗo nafa ko kadi ko kanko jogiti ɗum ko konguɗe mabɓe goni konguɗi hadara Allah ceerno noon waɗi yamirore
hade men gollude yamirore nde mbiɗa ñaago ceerno yafuya eɓenen jarno mawni amen musidɗo amen giɗo amen sabu Allah gilli amen ne kawriti e yidde ceerno boynaji radiallahu anhu woni ceerno Abou Ñaan sababu garal men ɗo hande ko kanko woni sababu jamma hanki o noddimi mbiɗa wallodiri dawol ponnomi ñallude hande ko barakatu ɗum nene kadi ko barakatu naaɓe ko ɗum jottori o ñaagimin noon sabu Allah ceerno ne ara o yiɗa ñalawma o ɓenna taw min dendani ɗum e makko neɗɗo noon giɗo ma wonko wawi e ma ko ɗum woni sababu min gari rendude ɗo e moɗon ñalawma o hayso wonano ɗum ceerno ɗo ñalli fof amin poti arde Abou Tayyib Almutanabbi ene haala ɗum e maana o haalata maana o koye nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama o wi nelaɗo kun haythu shi'ta tasir ilayka rikabuna fal ardu wahidatun wa anta al awhadu o wi nelaɗo ya kala ɗo jiɗɗa won kala ɗo jiɗɗa mbaɗɗateje amen e daabeje amen tawoytuma toon leydi ndi fof ko gootiri kono minen ko an tan min darata an tan min jiyata minen ne ceerno boynaji ɗo yiɗi fof yo yaha kala to wawi wonoyde aduna o fof ne heewi moƴƴuɓe kono minen ko ceerno boynaji woni mo amen ɗo woni fof min tawenmo toon ko haalate ɗo noon so waɗi nafoore walla waɗi hen ko feewi fof ko ceerno e anniya mum no jimowo o wino uhdi li majlisihi lkarimi wa innama uhdi ma huztu min naamaihi kalbahri yamturuhu sahabu wa ma lahu fadlun alayhi li annahu min maihi jimowo o wino ceerno mboɗo yewta e jondema teddunde nde ko jewtanmi ko noon kawisa ala hen sabu kala ko heeɓi hen ko moƴƴere e teddungal imminde e ceerno rewi e am jettinmi on o wi son paamani noon kal bahri yamturuhu sahabu way kono maayo geej rulde ene toɓa e nder maayo he kono maayo ngo ala ɓural walla rulde nde ara ɓural e toɓo muɗum ko toɓi e nder maayo ho sabu ko ndiyam maayo ɗam ƴerno ngabboye dow ko ɗam tan jippiti wadde minne somi yewtiɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama walla mi haaliɗo konnguɗi ɗi julɓe naftorto ala ɓural gonal ngal hen Sharif Mouhamadoul Hadi Almunadi ko hunde imminode e ceerno en tan rutti e moɗon ceerno noon wi ko yo en jewtu seydatuna Khadijatu bintu Khuwayladin radiyallahu ta'ala anha mo ganduɗa Quraychiyanke o jeeya koye suudu Abdul Uzza Khadijatu ko kañum woni mo ganduɗa gadiɗo jabde Allah e dow leydi Khadijatu radiyallahu ta'ala anha ko debbo moƴƴo mo hono mum weeɓani Khadijatu dañi worɓe ɗiɗo ko adi garal nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama ñalngu on faaɗi en mbawa haalde siira seydatna Khadijatu fof e nder jonde he kono e dow raɓɓiɗade Khadijatu ko worɓe ɗiɗo adi dañje o ɓesnidi e maɓɓene kadi e hoddiroji Allah ndew yi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama ene woni suka ene jogiti e peewal ene jogiti e moƴƴere ene jogiti e needi ɗo dañota ko hay nokku haqqille makko woni e muɗum holno hakkille makko woniri e muɗum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama en kaali no gandirɗen enen fofof Abdoullahi bam makko nde toɓɓere nde immi e mum woni annore nde immi e mum naati e ranga nene makko ko nden Abdoullahi liggey mum gasi Abdoullahi hawre ladial wadde ko Abi Talib nehi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama caggal nde Abdoul Moutalib yalti aduna Abi Talibin noon
ko gorko ɓesɗo kadi ko miskine e nder banu hashim en koye ɓurɓe bankude o jeeya hen kanko Abi Talib kono kadi Allah hokkimo ɓesgu ha heewi kanko jibini Seydina Ali kanko jibini Jaafar kanko jibini Aqil ɓeɗo fof omo wondi e mumen omo wondi e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama tampere e hokkere fof waɗi o ƴeewi nulaɗo noon sallllahu alayhi wa sallama o wimo sagataɓe wuro ngo pop ene jaaha tampoyde ƴeewoyde golle yaade Cham walla yaade Yaman ene mbaɗa commerce ɓawde a ala ko gollirɗa Khadijatu ko galo e nder wuuro he ko debbo moƴƴo yaato makko gullitoɗamo wasta o ƴettuma e sukaɓe liggantoɓe mo e on sa'a sa yeehi ma dañton golle golla ɗum ko enen sagataɓe ɓe kaldete ɗum andinde en wonde gorko kellifaɗo so hellifama hankanti mofata juuɗe ene fada ha daña alay saago darano yidde wonde darano heɓɓitade galleji ɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓorni paɗe mum yeehi to Khadija yiimo tan e yiyande arwanire welamo wela gueɗe makko ɗum noon ko dokkal immigal e Allah subhanahu wa taala ɗum ko dokkal makko kanko seydil wujudi wa alami shuhud jiiɗo mo fof weltemo ene jeeya e andinde en wonde jiiɗo nelaɗo Allah fof weletamo Hassan ibnu Sabit al ansari waktu nde o jaɓata Allah heferɓe ndendin jawɗele ha kewi dokkimo ko bawɗo yennude kanko Hassan fasinte bawɗo jimri ɓe dokkimo jawdi ɓe mbimo Hassan Muhammad nana ara min mbiɗen jiiɗi so ari kanko Muhammad jiya e makko sifa mo eɗen jalkitiramo mbaɗa ɗum jimol min dokka ɗum sukaɓe re wuro ngo so coynimomo ene jalkitiramo ɗum kanko Muhammad Hassan ibnu Sabit moggini nokku anulaɗo sallllahu alayhi wa sallam feeñanimo nden nelaɗo feeñi tan o ruttini jawdi ndi kanko Hassan Abu Jahal wimo wona ɗum kaldunɗen o wi kono min mi jaɓi Allah caggal hande ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah Abu Jahal wimo wona ɗum kaldunɗen holko waɗi aɗa jamfo min gadodirno e maɗa ko mi yomin dokke sabba naggam so nelaɗo ari aɗa yennamo amin nangto hen joni mbiya a jaɓimo holko waɗi o wi addanimi jabde ko lamma ra'aytu anwarahu qad sata'at wada'tu min khifati kaffi ala basari khifatan ala basari min husni suratihi walastu anzuruhu illa ala qadari ruhun min an-nuri fi jismin min al-qamari o wi kanko Hassan wallahi ɗo darinomi ɗo komi pannoɗo ha Muhammad arami yennamo kono ne jiimi annora makko nde annora o ɗelñi mi ronku dardemo saabu hulande guitam ɗe jalbugol annora o ma mbaɗmi ni juuɗam mboɗo wirna beele mi wawa dardemo ha moƴƴa sababu nde hulande guite ɗe jondam mbaadi oɗo gorko mi lardanimo so wona fodde cereeli hakkude peɗelam ko ɗum dardanmomi saabu o ndu ɓandu wona ɓandu no neɗɗo wayata ni Hassan haali ɗum ha gasi ɓawde ko Khadijatu kaldeten Khadijatu ne nde nelaɗo ari haalanimo projet mum ko yidde liggodirde e makko beele daña ko nawti galle o yi nelaɗo tan o wela ɗum o noddi Maysarata o wimo Maysara ko an ɓurmi wowde an gollidanno e am kono Muhammad sukaɓeɓe kala ko ƴettata sukaɓe wuuro ngo wooɓe wadde ɗo commerce kala koɓe ƴettata kala hen ƴettowo tonne goto kanko hokkumo tonne 5 kala ƴettowo tonne goto hokku Muhammad tonne 5 koye ma mbaddumomi ɗum nene mi yiɗa o tampa dondogol wallumo no bagsuji ɗi dondora e no ɗi jipporto ɗum ne wattu e makko hakkille ƴeewa jikkuji makko ƴeewa sifaji makko ƴeewa no gollirta Khadija ko debbo ƴoƴƴo o wondiri noon o waddiri noon e Maysara e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama holko waɗi noon Khadija jogui oɗon sifa Allah so moƴƴini moƴƴinat gila adan o leli jamma kanko seydatna Khadijatu bintu Khuwayladin radiallahu taala anha o hoyɗi lewru ene dari e ndu woni fodde 14 e leelawal lewru ndu ne tello ene tello hanu naati e nder suudu makko kanko Khadija nden lewru naati e nder suudu makko lewru ndu fecci nden ndu fecci hen feccere naati e reedu makko
feccere heddinde iwri bangi keeci ɗi pottiti kanju reedu ndu to reedu to ndu yaltiri noon e ndu timmi kayru lewru ndu nde o fini o haalani ɗum Warqatu ibnu Nawfal. Warqatu wiimo soko kalɗa ko so gonɗi beeteɗo ko annabi wattande jamanu o ma on jotodir ko joom suudu makko jogorɗa wonoyde. nde Warqatu haalanimo ɗum koko adi ni omo daña dewle makko gadiɗe ɗe kono wonnoon ɗumna e haqqille makko omo watti hakkille e kala gorko mo o darata nde wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e sifa mum e tagodi mum e jaati mum o jorti laalla ko o gorko foti wonde ko ɗum addanimo wiide Maysara to yo wattu hakkille e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. nelaɗo yaade e Maysara no gandirɗen qissaji ɗi no mbayi ni. Maysara ne ndaara yi koye mawɓe ɓe jaadata ɗo ɓe ngari fof koye désert wona no gandirɗen désert no wayata ni ɓuɓri heewani kono kala ɗo ɓe jetti kanko nulaɗo sallllahu alayhi wa sallama o woppa mawɓe ɓe jooɗo e ɓuɓri o jooɗo to ɓuɓri ndi ala ɗo jooɗiɗo ɓuɓri ala fof ɓuɓri ndi e hoore muɗum oño immoto mawɓe to feeta e makko kanko seydil wujudi wa alami shuhud sallllahu alayhi wa sallama. so woppi lekki o yeehi elle ko wayno rulde wona rulde noon mislal ghamamati l'imam Busayri wi mislal ghamamati anna sara sa'iratun taqihi harra wa tisin lil hajiri hami way kono rulde ni wona rulde ko paray sewal tangal Allah addi huuri e makko ɗeɓi waade kono rulde ni kala to yeehi no nangue wuriri fof e oɗo saaha waktu jollor paray sewal ngal ko dewgal e makko ene huuramo Maysara ene watti hakkille ene waɗa not ene anniyi nawtade Khadijatu ɗo yimɓe jetti ne jeeye bagage fof wirtoɓe e dow laawol ɗo ɓuri ɓadade beele ne jiye kanko o woni caggal waji ɓe darat marchandise o tan juwa yimɓe ngara ha to woni to ponnoɗo sodde gueɗel gotel fof wiyami hayti waɗanam kiloji sappo waɗanam kiloji nogas ɓe coomo bagage nelaɗo sallallah alih w sallam ha laaɓa kala ko jarata mbuuɗu ɓe coodira ɗum buuɗi ɗiɗi Maysara ene daara ene waɗa not ni Maysara wondiri e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ha ɓe garti to seydatuna Khadijatu noti jikkuji ɗi e sifa o andi oɗo wonko woodi ene woniri hono ni ko e on sifa noon Khadijatu waɗi feere ha gidgol muɗum e makko yetti gooto e waniraɓe rewɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko on dogi ƴamal ngal wonare nelaɗo o wimo ko hanma resde o wi noon nelaɗo ko hanma resde nelaɗo wimo holno desiranmi desgol namni ko moyen min mi ala moyen komi alyatima babam neɗomi o ala jawdi ayi hay ɓiɓɓe makko mawɓe min pecci ɗumen minen famille makko o totti kam Aliyu o totti Jaafar yo yaato Hamzatu o totti Aqil yo yaato Abbas ibnu Abi Talibin fodde mbiɗen mbawa ustandemo charge te min ko on foti wallude min mi ala kanko o ala holno ndesiranmi e kadi holmo ndesanmi ko ɗon noon agent secret hawri ko koreji nelaɗo sallllahu alih w sallam wimo aɗa wawi resde Khadijatu sa resi Khadijatu pofta holno ndesiranmi Khadijatu ko mawɗo omo yaara e duuɓi capannayyi min mbiɗi yaara e nogas joyi duuɓi sappo e joyi ne hakkude amen o wimo ɗum wona ella ni noon yaari ha ɓe pelliti yettinde Khadijatu ƴamal ngal no Alaji Malik haaldata e ngala damal ƴamal Khadijatu e kumal e fofof Seydil Haji Malik haali ɗum e tawanoɓe Abbas en Abi Talib en ɓe kalani Khadijatu ha Khadijatu felliti jabde on saha felliti waɗede ñalawma kumal ngal nde ari ko Abi Talib haali discours o Abi Talib nde haalata discours o e tawede Warqata o wi alhamdulillah min jetti Allah minen ɓe Allah waɗi min jeeya koye lasli annabi Ibrahima Abi Talib haalata min jeeya koye lasli annabi Ibrahima fobre imminde Ismaila catal dewgal e fihir woni Quraysh piindi yaltude e Banu Hashim minen ɓeɗo ɓe Allah teddiniri ɗum ɗo ɓe ko minen jibini oɗo Muhammad mo min ganni ƴamande Khadijatu gandon Muhammad gorko wawa ɓurdemo to banggue ndimagu saabu mi limtani on taaniraɓe makko fofof jalti koye annabi Ibrahima jalti koye Ismaila ndewi koye fihir ndewi koye Banu Hashim wadde o gandi to jibinande hay goto ɓuratamo to jikkune hay goto ɓuratamo to neɗɗagal hay goto ɓuratamo
hay sinno hoddirama noon to banggue jawdi ko jogui hen heewani o ala ko jogui to banggue jawdi kono ko joguiti e moƴƴere ko ene sooda dendagal jawɗele aduna Abi Talib haali discours mum ha gasi ɗum wiyete khutbatu nikahi ɗum ɗo koye sunnaji ɗi diine l'islam sunnini wonde dewgal sene hume moƴƴereji desowo o e deseteɗo o fof foti haalede ɗum ɗo ko ni tawra ko adi gargol l'islam Abou Talib haali ka haala ha gasi Warqat ibnu Nawfal jabti haala ka nde wonon Warqatu e bammum Warqatu e bammum Khadijatu jiidi yumma e baaba kamɓe fof koye Asad ibnu Abdul Uzza ɓe jalti kamɓene koɓe Quraychiyankoɓe Warqatu wimo min jetti Allah dokkirɗo en no mbiɗani yaltude annabi Ismaila yaltude annabi Ibrahima reway Ismaila aray fihir gonnen enen fof Quraychiyankoɓe min jetti Allah kertinanɗo an moƴƴere kertinanɗo on moƴƴere wonde banu Hashim en onon Muhammad no mbiɗani ko moƴƴo Khadijatu ne ɓurotako ganda ɗum ɗo debbo sifortono sifore moƴƴere fof omo way noon kanko Khadija to laaɓal to mbaadi to dañal to ɓingu moƴƴagu to rende hoore mum to aduna o fof darade kala biyeteɗo hande ko jontaɗo ene yiɗi arde humana Khadijatu kono noon ɓerde makko jaggi ko Muhammad ɗum noon min jetti Allah baɗirɗo noon o ko ni dewgal nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e Khadijatu kumana nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde wondi e Khadijatu ɓawde ko Khadijatu yewtete Khadijatu noon felliti wonande nelaɗo gueɗe ɗeɗo ɗe jogoroɗen limde saabu nelaɗo ɗe gueɗe fof taw e hoddiroji Allah rokkanimo ɗum o ala bandiraɗo debbo mo jiidi nene baba o ala bandiraɗo debbo mo jiidi baba Khadijatu felliti wonandemo bandiraɗo debbo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ala nene saabu nene makko ruttima ko adinde omo helli fe Khadijatu felliti darnademo darde yumma nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama no wurdini o dañani neɗɗo mo omo wiya o ko sehil haqiqa en kaali e hadiseji makko omo wiya wonde so wonno miɗo joguittono sehil ko Seydina Aboubacry jogotomi sehil kono min ko Allah tan woni sehilam Khadijatu felliti daranademo darde sehil gayni noon daranimo darde joom suudu ma ɗum feeñoy e waktu nde Seydina Jibril feeñanimo to gaaru Hira nde Jibril haalde makko ene wiya wonde tawimo gaaru Hira wimo janggu o wimi min mi aadoraki jangude ma ana bi qari in nelaɗo wi fagattani o ɓittimi hollirde wonde jangde mahallu muɗum marhal jangde alay sago tampere wona hen neɗɗo pobbiɗoma ene wawma rokkude jangde taw a tampani hay ñalawma goto funtima marhal jangde alay sago tampa ɗum waɗi nde Seydina Jibril wimo iqra o wimo ma ana bi qari in nelaɗo wi fa gattani o ɓittimi o ñoƴƴimi hatta balaga minnil juhud ha tampere fof heeɓimi saabu mi ronku hay fofde o woppitimi o wimi janggu mbimomi min mi adoraki jangude nelaɗo wi o ɓittimi lawol gongol ha ndunkomi fofde o woppimi o wimi janggu mbimomi mi adoraki jangude o waɗiri noon wimo wat tampin hoore ma min mi wona janguɗo mi adoraki jangude ɗum woni ko Seydil Haaji Malik wiyata wa gattahu li bulughil jahdi qailahu iqra wa qala lahu ma dhaka min nuzumi iqra ma dhaka min nuzumi min juɓɓudam no tagirami ni jangude jeyaka hen mi waɗa ko programme pour jangude ene foti wonde noon saabu alqur'ana nokku mo foti jippade o ko alqur'ana tan foti feɗɗide ɗum foti tawde ɓernde neɗɗo o e haqqille neɗɗo o ko ene woni mbomri ko alqur'ana foti feɗɗide ɗum ɗum waɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama hay batte o janggano ko adi garal alqur'ana qur'ana o tan waɗa programme yo won e makko nde wonno kanko woni alqur'ana qur'anun yamshi ɓawɗo kanko woni alqur'ana noon hade connexion o waɗede hakkude makko e alqur'ana qur'ana o wontamo o wonta ɗum hay hunde fotani toon adade nden Jibrilu hulɓinirimo ni tampinirimo ni nde o hooti Jibril serte makko tan jangguinimo ha yetti malam ya'lam iqra bismi rabbik alladi khalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam Jibril haalnimo ka haala ha gasi o andi ɗum ɗo wona haala neɗɗo
Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu wiyata man lam yaqra bismu rabb fa qiraatuhu batil neɗɗo mo janngani joomum jangde mum ko jangde mere alay sago neɗɗo jangga Allah ha para fuɗɗo janngude gande keddiɗe ɗe nden o jangginama ɗeɗo gueɗe kanko seydil wujudi wa alami shuhud sallllahu alayhi wa sallama o ari omo arde kulol so neɗɗo huuli jangete o ari komo doga omo wiya khadijatu zammiluni dathiruni laqad khiftu ala nafsi hande mi hulani hooram cudde kam tuɗɗon kam ɗi konguɗi o immori gaaru hira omo ñakka omo fewte khadija so woni ko debbo tan meho desaɗo mo ala gueɗe ɗe mbino ɗen nane wonde omo woni yumma omo woni sehil omo woni baniraɗo debbo ene jogui no foti waɗirde réagir kanko khadija ene jogui no foti jaborade nden e nder kulol nelaɗo he sallallahu alaihi wasallam so yettima tan kanko hoorema ko foti ko fayde o hula kanko khadija ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nde yettine wiyamo zammiluni dathiruni gorko mawɗo kellifaɗo joom galle immo ladde ene tenoy walla ne yeehi gase artane dogana haala ka famata so yettima ka debbo desaɗo sa renaki a fayat kono nelaɗo nde ari nde ne ardi on sifa cudde kam mi huuli hande mi huuli e hooram cudde kam gadde mbajju o suddi nelaɗo ha deeƴi nelaɗo ne wiyamo laqad khiftu ala nafsi khadijatu ko mawɗo o wi mbeɗa andi de so tawi ko jiyata ko cheytane mami andu joni so tawi ko jiyata ko noon wona cheytane ɗum ne kadi mami andu ɗum waɗa o itti ɓurtugal makko malaikaji ko tagore Allah senide mbawa darde debbo mo suuraki nden o itti ɓurtugal makko tan ko nelaɗo yiyanno ko o natti yiide ɗum o wiya ɗum noon no waɗi solution muɗum nelaɗo noon hankkandi konngol ngol o ronki deƴƴude laqad khiftu ala nafsi hande mi hulani hooram khadijatu wimo artir haqqille ma ɗum ko enen jangguinta enen rewɓe ɓe so gorko o faayi so ɗanngal o arti so gese o yeehi e so wonko o yahani o dañani so faayi holno ndeññita haqqille makko khadijatu wimo deññu haqqille ma ko adi fo an lam yukhzika llahu abadan komi anda fof mi anda ko hemma ko woni kono mbaɗa andi kam Allah hersintama Allah hoynatama ha yomal qiyamah an hoyata hersata ɗum kam mbaɗa andi ɗum nden noon kala ko hemma ko jaam kala ko wawi hebdema kam no ɗum sifori fof andu ko jaam saabu a hoyata hersata holko waɗi a hoyata hersata saabu an aɗa rondono dendagal bande en ɓe teddedi mabɓe ko waɗi a hoyata hersata an kala taƴiɗoma e nder bande en aɗa jokko e mumen holko waɗi a hoyata hersata an so neɗɗo haɗima ko muɗum ko joguiɗa ko a rendat e muɗum ko waɗi a hoyata hersata kala koɗɗo naɗɗo galle ma a teddinat ɗum holko waɗi a hoyata hersata aɗa salmina haymo salminanima wimo ɗiɗo jikkuji neɗɗo jogata ko ɗum hoya ɗum waɗi a hoyata a hersata wadde kala ko hemma artir haqqille ma andu ko jaam tan wattinta o waɗi soulagé nelaɗo sallah alih sallam ha pari ha haqqille mum yeedi dañi ɗanade ko nden noon o felliti ƴewde solution kam khadijatu bintu khuwayladin radiallahu taala anha o wima mami ceerno goton ɗo ko bawɗo listihar kadi ko bandam warqatu ibnu nawfal wiyete warqatu ibnu nawfal ko neɗɗo janngunoɗo defte mana tawreta ko janngunoɗo linjil ko bawnoɗo tarikh annabaɓe e moƴƴuɓe omo anduno tarikh mumen khadijatu wimo joni ɓawɗa deeƴi haqqille ma arti ar jehen to warqata kalnemo qissa o no wayni ko jiiɗa ko no wayni kalnama ko on jangguinma ko e on saaha ganden ko wi en nelaɗo sallah alih sallam yaade makko to warqatu khadijatu wine explique mo kanko warqatu wimo ala accu o haala ko jiiɗa wimo ko jiiɗa o wi min nde mi yano gaaru hira nde wonnoon alifan nuska wal ibadata wal khalwata tiflan nelaɗo sallah alih sallam ko waɗete makka ko o yaha kanko o natti wawde ɗum o wawa munji ɗum o mani ɗum ɗo wona Allah kono o wawa munji ɗum kono haydara arani ɓawde haydara arani o wiya ko yo waɗ haydara o natti wawde jillodirde e mabɓe o watti yaade banggue goɗɗo gotol o meeɗi yaade fijirde no wanno e nder wuuro he kanko seydil wujudu alim suhudi yimɓeɓe no mbayata ni tan sagataɓe garan mbajomo ane lewona suka yimɓe fof ɗo ne jaa kirɗel ne jaa lenggi ne jaa fof a yahata hay nokku ar kam jalta hande ka seerɗa o watti ni wiide kanko seydil wujudu omo yaha hirde on jamma yettade mo hirde nde tan onno Allah yiɗa o yiya bonande yettade mo hirde nde tan Allah weddema ko ɗoygol o ɗani ittima ɗon ko cafal nangue taw hirde fusi yimɓe kooti
ngol gotolo meeɗi yaade ko ɗeɓi waade noon ɗum nene kadi o yahani saabu nde wetti nde o ɗaani ko wona ɗum ko o watti ƴettude ñamde makko e yarde makko Khadija fewna ha para o yaha ladde sababu no dogde bonandeji batteɗi makka omo woniri noon omo rewra Allah tafakkur miijo makko omo rewra Allah e ko nananno e gueɗe annabi Ismaila annabi Ibrahima ha malayika o ari haalanimo o haalani Warqatu no yiiri malayika o ha gasi Warqatu deƴƴi ko juuti wiimo ko jiiɗa ɗo ko namusu Moussa ay oyo baɗɗo bibje baɗo no ɓawgu jippotonoɗo annabi Moussa Seydina Jibril ko on tigi jiiɗa wiimo hanino Warqatu wona e wayde kanko ari haala probléme makko hollimo kanko ala probléme ko kañum jogui probléme taw Warqatu wona e wayde ɗum Warqatu ko woni Warqatu wiimo hanino mbiɗo wuuri waktu nde makkanaɓe ndendata kamɓe fof pelliti yaltindema wuuro ngo hanino on ñalawma mboɗo wuuri kono hankandi mi nayi wi ɗum tawata kam ɗo nelaɗo wimo jaam amukhrijiyahum min koɓe yaltinoɓe wuuro ngo fottono way yiɗede e wuuro he e jeeyede hen e jiidede hen mo jiidani makka fof jeyaka toon tani ko artiri Quraychiyankoɓe e nder makka maɓe jaltitam Warqatu wimo aha maɓe jaltini ala fof bawɗo dañde moƴƴere o tolnide e nder moƴƴere ndeɗo so wona awwalan o ado añede ɗum no artiri haqqille ma ganda bande ɓe ko añoɓe ma ganda koɓe haɓoɓe ma ganda hunde fof men mbaɗe ɗum ko enen kaldete enen bandiraɓe julɓe so Allah hokkima nema kullu dhi ni'matin mahsud kala mo Allah hokki nema koko hasitte accuɓe kaasido kono an jokku haaju ma gonda e Allah ma Allah yaltine hen Warqatu haalnirimo dani wimo noon seedunomi wonde mi jaɓi ko ma ko yawmal qiyamati ni nela sallallahu alayhi wa sallam Khadijatu moftirimo ɓawde ñalawma ko woɗɗi ceerno kadi wino sen juuli ke en duwotoɓe minenne kadi komin ñaltoyoɓe ha joni ɗumin gonɗo komin ñaltoyoɓe ko arnode bandiraɓe woɗɓe tawaɓe ɗo e barkinorade tawtorede ceerno battidortoɗen ko Khadijatu wurdi e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam Allah hokkimo ɓesgu moƴƴu ɓiɓɓe nelaɗo Allah fof kanko jibini so wona Ibrahima kanko jibini Ruqayya kanko jibini Fatima kanko jibini Alqasimu kanko jibini Zeynab Al-Kubra Zeynab wadi jibinde aywa ni ɓiɓɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam fof Khadijatu jibini o wattindi jibinde Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ko on woni dontuɗo ko wonno e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko on woni dontuɗo qurbaniya mo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam on woni jontuɗo sirruji nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam on woni yummum Al-Hasan e Al-Husayn Khadijatu fodde muɗum nde yalti aduna fodde duuɓi sa yi Sayyidatuna Aisha ceerno wi yo sukaɓe ɓe jim Sayyidatuna Aisha sa yi Sayyidatuna Aisha o nawlirama e rewɓe jeenayo omo wurde mabɓe eɓe gondi mon fof e suudu mum hay goto mabɓe o meeɗa wattude hakkille kono Khadijatu o ronki wasde ɗum hirde Khadijatu tan no hirata nde wonnomo andi to nelaɗo Allah ala mo wawi rendude toon to ɓerde mum to so wona Khadijatu ɗum waɗi heddiɓe o nangani koɓe nawli ko en malgré ɓen o tawi ɓen tawimo ɗon kanko o tawani ɗo Khadija kono o nangani ɓe wondi ɓe ko nawli ko en o nangi tan ko Khadijatu woni nawli ko waɗi ñalawma nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama kanko Khadija omo jogui miñi ko debbo ene wiye Haalatu bintu Khuwaylad Haalatu e Khadijatu ene nandi eɓe nandi mbaadi eɓe nandi sawtowol nelaɗo wari dammuwol yiɗɓe Khadijatu ɓe Khadijatu yiɗodirnoɓe kala nde o dañi hunde o ittat gueɗe mabɓe o wiya oɗo ko sehil Khadijatu wonno nde he nawanemo nelaɗo wari dammuwol on ñalawma wi Haalatu yo nodde yo aran gueɗal Khadijatu Haalatu bintu Khuwaylad ari galle nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o leeli arde o tawi nelaɗo no natti no hurju o wano ni waɗi ko no sifa salni e suudu ni kanko Haalatu o dari e sal he o tawi Sayyidatuna Aisha nana e nder sal he o salmina Aisha o wi ko Muhammad nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jinmi yiide Aisha wi ɓaade ko an yetto o mona e suude he tan Haalatu bintu Khuwaylad dari e damal suude he o wi assalamu aleyka ya rasulullah sawtowol ngol tan nelaɗo jiiɓi sikki ko Khadijatu maayi ko ɓooyi kono wonno ɓe nandi kaɓe jiidi nene baba nandi sawtowol nde wi assalamu aleyka ya rasulullah tan nelaɗo jiiɓi toon
wayno khadijatu haaldata makko ni khadijatu arte makko o yalti o fore haala tan giɗɗe ngone addude gonɗe omo wiya allahumma haala no ñalliri haalde haala khadija ni seydatna aicha mettini wima accan yimɓe nayejo qouraychiyanke ndesnoɗa allah hokkima debbo ɓurɗomo wadde fayida laaɓi sappo ko qouraychiyanke ko cukalel ko gando ko sha'ir ko fofof allah hokkima on debbo ko tagi aɗa siftoro khadijatu tan a tampinima nelaɗo wima khadijatu debbo wawa ɓurde ɗum andi ko waɗi debbo wawa ɓurde mo amanat bi id kafara nnas wa saddaqatni id kadabani nnas wa wafatni min maliha id harramani nnas debbo wawa ɓurde khadija nde aduna fof dari yeddi nelalam ngal kanko adi gonɗinde on no ɓuuro nde yimɓe pop makka dari ɓe mbi komi penowo ko nden kanko khadija o felli darade o gonɗinimi on ene ɓuuro nde makka waɗimi embargo hay goto woto yeeyam hay goto woto sood e am ko nden o itti dendagal jawdi makko o tottimi o wi min kala ko jeymi ko an jeeyi saabu min e hooram ko an jeeyi est ce que on no ɓuuro ene jeeya e ko adi hokkude nelaɗo sallah alih sallam leegal makka ɓurnogal wadde quartier ɓurɗo wadde fayida wiyete ko hajun khadijatu adi hokkude nelaɗo sallah alih sallam galle suka mo wonduno ɓurɗo wadde fayida e nder ko joguino jiyaɓe makko ɓurno hen wadde fayida ko zeydou bun haris o itti zeydou o hokki nelaɗo sallah alih sallam kala ko moƴƴi khadija handinno ɗum koye nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo wimo o debbo ɓurotako wimo kadi allah hokki kam e makko ɓesgu ko hokkanimi e rewɓe woɗɓe ɓe gonama ɗum waɗi andu khadijatu bintu khoyladin wona debbo ɓurotoɗo seydatna aicha hakke mum mettinde o wi haalata nawata tewo on ñande tewo kam yahani kono nelaɗo haalnima ko omo fota nande ko o woni e dow raɓɓiɗinade khadijatu bintu khoylat eɗen mbawi haalde ha subaka gonɗo khadijatu taw en dartinani nde won noon ɓurde ko sahabiyatun jalila mo ganduɗa ɓural mum gasata no hani enen rewɓe janggen e yumma khadijatu janggen e jikku makko wonde moƴƴo wonde karaysire ɗoftade joom galle mum huufa joom galle mum waktu nde poɗɗa heedandemo ɗo nene makko heedantamo kanko joom galle o keedanama ɗon waktu nde bani ko debbo ɗo fonno heedandemo ɗo keedanama ɗon waktu ɗo joom suudu fonno hedde ɗo keedanama ɗon ko noon khadijatu waduno e seydil wujudi wa alami shuhudi sallllahu alayhi wa sallama ko wona ɗum ko ɓe mbino yen kaal hunde e hakkude jinnaɓe men ɓe baba hammad baba oumar baba djibi hakkude mabɓe e ceerno ahmadou alpha radiallahu taala anhum jamian jabotomi komi anda saka mi haala mi anda ko gandumi hen ko juuti e ko raɓɓiɗi ko foof ko wonde gilli mabɓe e ceerno boynaji ko gilli ɗi curotako ɗum mboɗo andi ɗum mboɗo andini kadi ceerno hoolare mum e mabɓe ko hoolare nde alaɗo haaɗi ɗo noon hakkude yidde nde ɓe jiiɗi ceerno nde e hoolare nde ceerno hooliɓe nde sen jolama eɗen mbawi sarhinde kono holno almudagal mabɓe wayi e ceerno boynaji ɗum mi anda mboɗo andi eɓe jiiɗi ceerno yidde nde alaɗo haaɗi mboɗo andi ceerno no hooliɓe hoolare nde alaɗo haaɗi ene jeeya hen tan baba hammad radiallahu anhu ene jogui hay film goto jahowo yimɓe heɓe cikata kanko woni ceerno boynaji nde wonno yiɗi ɗum haɓe nandi mansour ala dienne gari ɗo ene jimanamo omo jooɗi hewɓe so jii film o anduɓe ceerno boynaji ɓe so jii tan mbiyata o de ko ceerno ahmadou alpha taw ko baba hammad woni ɗon ɗum noon ko gilli tengtuɗi neɗɗo sa yiiɗi hunde gongre gonga a wontat ɗum sa yiiɗi hunde gongre gonga a wontat ɗum ɓe ngala ko wona ceerno boynaji radiallahu taala anhu ɓe ngala ko wona ceerno boynaji min gari ɗo jamma ɓooyi seeɗa mboɗo arde sharif abba mo ceerno yahya miɗen gardi e aliou ñaan min mbaali ɗo on saaha omo ɗo taw mawni ha weyti o ɗanaki hayso omo duwo no jangguirten fatiha e salatul fatiha ko indi ceerno boynaji o haalata ɗo yidde e hoolare wawi hadde nden ɗon yidde noon ko nden woni jaati almudagal nden woni yidde Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu yiɗi nelaɗo Allah ha Cheikh Tidiane wonti nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nden yidde ceerno ahmadou alpha yiɗi nelaɗo Allah ha wonti nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam
ɗum waɗi koɓe jiiɗi ceerno boynaji ko kamɓene ɓe gonti ceerno boyna radiallahu taala anhu ko ɗum addani en jooɗaɗe ɗo nde ɗo jonde hannde eɗen ciftoraɓe eɗen duwanoɓe eɗen barkinoroɓe e tawede jinnaɗo men ceerno alpha e tawede dendagal julɓe tawaɓe ɗo ɓe ceerno boynaji ɗon radiallahu anhu ko ceerno belɗo yidde saabu ko ceerno kawruɗo e julɓe foof kawraɗo ko hawra e makko ko jikku o kisa ko ɗum woni jaati nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko hawra e makko fof ko jikku ɗum waɗi eɓe namno ahmad shawqi ɓe mbi holko waɗi sahabaɓe ɓe ridwanullahi taala alayhim goto hen fina subaka wiya nelaɗo babam ko gañoma joni noon so jihad dawi accu hay goto koto heedam e wardemo saabu ko añma ko holko waɗi neɗɗo ne yiiɗa nelaɗo sallah alih sallam ha jarana neɗɗo o wawde soppude dande bammum saabu nelaɗo allah aboubaytar ibnul jarrah waɗi ɗum abdoullahi ibnu abi salul wina waɗa ɗum nelaɗo haadimo abdoullahi ibnu ubay ibnu salul ko mawɗo naafigue madina on jogui ɓiɗɗo ne wiya abdoullahi bun abdoullahi on are nelaɗo wimo babam no way anjamani accu so walde dawi mi taƴa dane makko mi yiɗa goɗɗo waramo yimɓe tan ko min kennami hen mi weltinirma warde babam ɓe namni ahmad shawqi noon ɓe mbimo holko waɗi neɗɗo ne yiɗira ni nelaɗo sallah alih sallam o wi ko inna shama'ila in raqqat yakadu biha yughra al jamadu wo yughra kullu dhi nasami o wi jikku so sewi o weeli o weeɓi kala ko allah tagi hay ko ala fittanu ko wiyete jamatat ko hay ɗum yiɗanmo ala ko hayli noon baɗɗo tewo ƴiƴam ɗum addan ceerno boylaji radiallahu taala anhu yiɗede nden moƴƴere on jikku on sunna ngol guidgol allah ko ɗum o rufi e yiɗɓe makko ɓe baba hammad en baba djibi en baba oumar en ko ɗum woni koɓe duufi e ɓesguji maɓɓe ko ɗum woni ko yahata ɗo ha ñalawma hande o ceerno a wino yo yimɓe ɓe jiit nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam eɗen ceernanoma dawnaɓe ene jiit nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam saabu daw tan mouhammadou rasulillahi daw kalfeji sappo daw sa hasbi ɗum ko sappo e ɗiɗi mouhammadou rasulullahi kalfeji sappo e ɗiɗi wadde dawnaɓe ko e nder nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jeeya cheikh ibrahima Niass noon wino nelaɗo sallah alih sallam bi hubbika tad'uni dawa in adidatun jamalun wa ihsanun wa tabbun muwafiqu nelaɗo ɗo darɗa e mum foof a ɓeydoto yidde a ɓeydoto weltade o wino ko jinmi nelaɗo ko ene noddami e yidde nelaɗo gueɗe kewɗe hen gueɗel sa daarimo ko joɗɗa yiɗatmo gueɗel ɗimmel guel so gollodiri ko moƴƴa yiɗatmo gueɗel tataɓel guel o jogui ko jikku mo ena hawra e kala neɗɗo no sifori nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko noon wano ɗum waɗi enenne yo allah hokku en waade oɗon sifa yidde nelaɗo noon woni kumtal haaju no ceerno wini cheikh oumrul fouti wino balagtu bi hubbil mustafa kullu maqsadi balagtu bi hubbil mustafa kulla maqsadi bihi yanjali gammi lada kullu mu'sidi cheikh oumar haalata o wimi heɓiri saabu yidde nelaɗo sallah alih sallam kala ko wonno fandaram kala ko panditinomi e aduna e ko panditinomi yawmal qiyamati fof mi heeɓi tekkiɓe ɗum ko yidde nelaɗo sallah alih sallam o wi bihi atali fawqal hasudi hakke am yidde nelaɗo hay gañam e haasidam mbiɗa toowa mbiɗa wona dow mum sababuni ko jinmi annabi o sallllahu alayhi wa sallama battidortoɗen ko ceerno wi yen gon mantoɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama ko nonne kadi cheikh oumar ha jonni haala omo wiya balagna bi madhil hachamiyi mouhammadi maqamatu qurbin la yuballighuha al kasbu balagna bi madhil hachamiyi mouhammadi maqamatu qurbin la yuballighuha al kasbu min keɓiri yidde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e mantude ɗum komin mantata nelaɗo sallah alih sallam ko min keeɓi hen e gueɗe e ɓattogol allah ko ganduɗa so liggey e faggitade hokkata ɗum hokki min ɗum tan ko yidde nelaɗo sallah alih sallam min calmini on min juurima on e battunimo wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo wa akhiru dawana an alhamdoulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullah eɗen ñaagui allah jonde men nde yo allah jippini e jonde he weleede muɗum yo allah hokku en heen faydal akbar faydal aqdas e sirral akbar ko ɗum woni ko dartate aduna e lahara
haajuuji aduna ɗi fof ko toon mofti yo Allah humtu haajuuji men wona kala jiiɗo en Allah humta haaju mum aduna e l'aakhara fof bijaahi rasulillahi indallahi salawatullahi ala rasulillahi jonde nde so nde waɗa tawde Allah waɗi ko min woni ɗowowo jonde nde hade tabitineede yomi haalde heen yimɓe ɓe ne keewi haajuuji enen fof njoddoɗen lelnen ñalawma o taw ko enen fof pewjidi ɗum so wonaa ɗum ene waɗa sa'a ɗum ara taw haaldama taw min mi tinaani somi tinoyii ɗum man woppa haajuujam sabu majjum so wonaa ɗum mi waawaa hawrude heen mboɗa ñaagii kala nde ɗum waɗe kaalden e téléphone kaalden kawren heen ɗum ɓuri feewde yo Allah won ballo bijaahi rasulillahi indallahi njaɓee duwaw jonde nde gooto fof yo fiɓe haaju mum hay gooto woroyaa noon taw wottaaki hoɓɓe ɓee fof yo pat bottaari deftaama ara ngottoɗen fatiha wa salatul fatih amin eke ɗum noon bandiraɓe on calminama ha joni eɗen darde goto e ɓiɗɗo ceernajo ɗum noon Mariétou min calmini min jurmama e sa Saliata salminama aussi a juurama a weltanama sababu garangal maɗo hande nottitade ziar bamma no jiruɗa machallah ziar o waɗi fayida kadi min beltima bandiraɓe fof gaari alhamdoulillahi kadi min beltori ɗum hamin jettiri ɗum Allah kadi hitande fof ko watte ko kadi ko ɓeydare tan min jii hen vraiment min belti kadi nottiɓe fof jarama Allah jarama guila e Abidjan naɓe ha e France Belgique ha e Gabon dal Sénégal partout an holton gummiɗa arde nottade ziar min gummima ko Côte d'Ivoire kadi ko ziar o tan addi kam ɗo hen holko welma e ziar he ziar o no jiirum ɗum ni mi weltima kadi mi weltima no feewi kadi mi yii hen kadi ko meeɗano yiide mi sikki mbiɗa wawi wiide ko premiére fois hawde ziar e ngol ɗo lawol donc so hawre yamirode Allah kadi so Allah newni kadi mi yiiɗa oɗo kala hitande mbiɗa yi tawtorede ziar Baba Hammane allahuma amin ɗum ɗon a jarama Mariétou ok ha joni eɗen gonde goto e ɓiɗɗo ceernajo woni Sarif ummi ha toon ko Belgique gam arde nottade oɗo ñalawma Sarif min calminima eyyi bisimillahi rahmani rahim min calmini dendagal Pile TV min juurima ɗum e min ñaguima ɗumen duwaw e weltanade on gummogol moon déplacement arde ha ɗo henne hawrude ziar jinnaɗo hunde min beltori ɗum no feewi ko ɗum woni lancement o holno jiruɗa ñalawma hande o e ñalawma hande o ko caggal ko weltade e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e yettude jinnaɓe men ɓe ɗiɗo rewɓe worɓe kala ko daña ko kamɓe kala ko heeɓa ko kamɓe kadi oɗo jiyaɗo Allah baɗanteɗo ziyaro ko jinnaɗo men enen goni ɓii ko tokoso e worɓe Allah ko waɗi ziyaro fuɗɗi faade hande hitande foof Allah ne totta en moyen e sembe e kattande no garduɗen tawiɗen ziyaro ɗum ko yettere Allah won noon kala ko mawninimo hamin belto hen kala ko mawninimo e hamin jiiɗi ɗum Allah ne hokki min sembe e moyen arde min tawre dendagal julɓe ne noto rewɓe worɓe jeeyaɓe e wuuro he e jeeyaɓe caggal wuuro foof ne gara notade ñalawma he ko weltade mawde min jooɗi hen ñalawma ko ñalawma bamma kono ceerno hamme ari notitima holko mbawɗa wiide e haalde e ceerno notitiɗo hande o eyyi ceerno notiɗo hande o ko ceerna men ko jinnaɗa men ko jinnaɗo mum wiyete ko ceerno Ahmadou Alpha Bocara radiallahu taala anhu ko on wonno jotodiral sababude jinnaɗa men e kañum guurdi guila min jibinaka min jibina e nder hen min mawni e nder hen min nehe e nder hen o holli min moƴƴude o holli min lawol peewal e lawol moƴƴul yo min ndew hen Allah kadi rendinimo ɓesgu mako rewɓe worɓe taniraɓe foof ne ndewi caggal mako ene ndewi yidde mako ha ñalawma hande mo gonɗen o ko ɓuuri welde me ñalawma hande ko ɓuuri welde me ñalawma he foof ko no dental ngal way yodde ni saabi ɗum ko dental enɗam ko dental l'islam ummiɓe jogli aduna foof to gone aduna he won ummiɓe ha Côte d'Ivoire rewɓe worɓe won ummiɓe Gabon won ummiɓe to amen ha Belgique won ummiɓe gori Sénégal ɓe min ganda mi meeɗa yindirde wawi dañirade ni tan ko homno oɗo ñalawma mettere ne woodi yimɓe foof kawra gara ko jenayse kono dañde ñalawma poɗɗo ni taw koye belemba yimɓe foof yiide hen hamin jettirɗum Allah no fewi ñaagui Allah yo Allah rokku sembe kala nde yonti dañano arde kamɓe ardiɓe ziyaro seremɓe yo Allah hokkuɓe sembe
no ɓe mbawi ɗowrude golle ɗe e mawniraɓe e foof minen ummoroɓe ladde ɓe min ñaagui Allah yo Allah waɗa moyen kala nde yonti Allah hokka min moyen e cellal no min gardi ko ɗum woni alhaali o e weltanade on Pili TV. Alaji Abdoul Hamane ko on tigui dardiɗen ɗo ko goto e ɓiɗɗo ceernajo he kaw Abdoul min calmini min juurimama. min calmitima on min bismima on. hande ñalawma hande ko ñalawma mawɗo wiya hande ko hande woni ganduɗa 10e édition ziar bammama waɗante guila fuɗɗi e yesso mum ha e caggal muɗum holno jiruɗa ñalawma hande o. ñalawma hande o yanta ñalawmaji jawruɗi ɗi ko ñalawmaji weltare wan noon a noddi banden garima gari walludema e ko jiɗɗon wadde ko kadi goto fof darima dande nde fof no darande nde pewni ha fewi so gonga ala min ko wodinimi hande so wona yettude Allah e nulaɗo muɗum e jarnade bandiraɓe. kono noon holko ɓuuri weldema hande e ñalawma he par ce que min jii bandiraɓe guila hanki ha joni hamin mbaɗi découvrir minen kam min natan tan kono tigui hamin nana manorema e wuuro he ko an liggini ɗum hoorema malla ko banden jiɗɗi ɗum tottuma. eyyi andi neɗɗo kala no wawi wade ko woɓɓe mbawi ñawde mo neɗɗo tiiɗi ɗo ñawto hoore mum neɗɗo kadi kala no way so moƴƴi so tawi o hoddi koye bonɓe tan moƴƴere makko yaltata so tawini kadi ko bonɗo so hodde moƴƴuɓe tan bonande makko yaltata koɓe kalata yam ko fof koye mabɓe woni somi yiɗino moƴƴude kamɓe soɓe moƴƴani gasata moƴƴi ko kamɓe teddi ko kamɓe rokki wune ko kamɓe. organisation no wayi ganduɗa ko fate banggue e guura e foof ko bandiraɓe malla ko an tan malla ko laamu. ala ko dendagal foof laamu ala hen ko dendagal bandiraɓe foof bandiraɗo noon ala ɗo haali ko bandiraɗo foof ndewa noon koko yaña ɓesgu makko ngu ko wona ɓesgu makko ngu kala mo so on saaha yonti so teddinirama ko waɗi hen foof ko noon tan ñawra kono wona laamu kam ala hen junggo taw d' abord ko dendagal bandiraɓe tan wuuro ngo e ɓesgu makko ngu. ko ɓuurma welde hande oɗo ñalawma oɗo jeune. eyyi ñalawma o de hande omo weeli no fewi nde waɗi noon so tawi a kewni walla événement are nder gurdam maɗa alhamdulillahi rabbil alamin no tawima aɗa sellira bande no fota takkodiri e muɗumen ko foti haaldede fo ɗon kalda ko foti goldede fo ɗon golla ko beelema so gonga kadi encore TV onon télé moɗon nde ko noɗo mbiyatano kadi Pili TV c'est la première fois ari kadi aussi firti ko c'est à dire ɗum fuɗɗima yañede hankkadi ni ko yaña noon hankkadi ni yenana an ko nden dande fuɗɗi a fuɗɗima dande way kono a waɗama invité ya ɓeydu tinnare ni eyyi ɗum ene jeeya ko weeli min nde waɗi noon ma rokkumin occasion min jarnori yimɓeɓe kala mono fof e dande no darino. minen aussi minen Pili TV komin télé ganduɗa fulɓe ko pulagu kala min darani kalɗo neɗɗo dariɗo dariɗa so tawi a noddi min tan komin nototo pulagu no hannirta ni ko hono ko mbawɗa wiide Pili TV moma saggede. min mbiyata Pili TV ko yo Allah juutnu gurdam juutnude gurdam joni noon tindi ko radio ngo e wonɓe radio ɓe foof fandare hen nde foof so tawi ko moƴƴere yo Allah timmin amin beltini gargol mon ɗo henna amin beltini on no fewi kadi amin mbiya amin jaade moon kala darde min mbawi darade e wonande gurdam Pili TV sabi dowla men dokki amin daro nden darde so Allah jaaɓi. Allah jarama. merci beaucoup Seydou Niane a jarama yo Allah yebma jeere ha joni eɗen dardi ɗo e Alaji Soule Niane ko goto e ɓiɗɗo babiraɗo Alaji Soule Niane min calmini min juurima. waaleykum salam wa rahmatullahi audubillahi min acheytan irrajim wa sallllahu wa sallam ala seydina Muhammadin wa alihi wa sahba mi salmirima on mi juurima on onon dendagal ɓe garduno mi salmirima on. tigui tigui Alaji Soule Niane ko raɓɓihinade tan e ganduɗa gam andude yidde andude seeɗa oɗo baɗanteɗo jiar ceerno hamme baɗanteɗo jiar hamin jiiɗi kalnamin hen seeɗa tan e gam raɓɓihinade gurdam makko nde fuɗɗi jiar o ko yesso makko malla ko caggal makko haɗa golɗe jara ɗo min jiiɗi mbaɗnami régime alhamdulillah rabbil alamin oɗo mawɗo baɗanteɗo jiar wiyete ko ceerno Mahmoudou Niane o ɓuuri andirede ko Baba Hammane jiar o fuɗɗi guila gurdam makko haalde noon gurdam moƴƴo hay sinno ko gurɗo hitande wotere weeɓani ala haali Baba Hammane ko juɗɓe duuɓi dañi temedere fawde wa amma banggue gurdam makko gurdam ko moƴƴam ko almudo wona almudo bindi ko almudo tarabuya ko noon ko gonɗuɗo ko pelliɗo ko yiɗɓe seerembe mum ko rewɓe seerembe mum o gollini seerembe hawɓe weelu Allah Allah wi ridallahi akbaru min aljanna hebde weelu Allah ɓuuri hebde aljanna o heeɓi weeli seere makko o heeɓi weeli Allah o heeɓi weeli nelaɗo o heeɓi weeli Cheikh Tidiane o heeɓi weeli enɗam makko foof ɗum tagui moƴƴere nde jiiruɗa no jiirini ziyara o fuɗɗi guila gurdam makko en yaha noon en ɓeydo mawnude ko mawne duuɓi makko ko hedde laabi ɗiɗi malla laabi tati kono fuɗɗima kam ko adi ɗum duuɓi jeego malla jeeɗiɗamo tawa nde mawnude caggal duuɓi ɗiɗi duuɓi tati o yeehi kono hirande fof min jetti Allah ene ɓeydo mawnude en ɓeydo yaarude yeeso julɓe ɓeydo nohrade seere ɓe ɓeydo nohrade sérifaɓe ɓeydo nohrade kala julɗo e moƴƴo to woni ɓeydo nohrade feeñande feeñi hen ha télé watti arde hunde ko mawni nden wontono ko radio malla téléphone malla publicité joni ko télé e radio e hoori mum ari ɗum firti ko mawni emin jetti Allah ngol mawnugol
Allah jokki ɗum ɓeydi ɗum ha no julɓe guidiri tigi tigi holko mbawɗa haalande min seeɗa hakkude makko e ceerno makko garɗo notitade hannde hakkude makko e ceerno alpha mo ceerno ahmadou boyinaji kanko wimin seere makko ɓe ne mbaye makko no tufam ni tufam woni hen ko ndiyam e kosam e sukara so rendi sertata yimoɓe jiminane fodde no yidiri ceero boyinaji ha wonti ceero boyinaji sakkete gurdam ceero baba hamman amo jogui film o jahowo ɗo darɗomo fof sikata ko ceero boyinaji o yiɗi ceero boyinaji ha wonti ceero boyinaji somo wuuri ɗo sa wi inde ceero boyinaji tan o hikkito wullo walla mo jooɗiɗo mo yewta yaɓoto mo wullo wone woyde yimɓe mbiya gono ceero boyinaji ariɗo yidde makko ceero boyinaji ne satti haalde kono ko guiɗo pelliɗɗo tabbiɗɗo e yettere Allah nelaɗo ndeysan hamin gandi ko min jiiɗi yewtudema kono heewi kono tawa hokkani konngol ma sakkir tan konngol sakkir ko yettude Allah e nelaɗo mum yettude julɓe e yettude enɗe meje ɗe foof la so yima endam ɗam min jettaɓe min jaraɓe debbo e gorko suka e mawɗo ɓe noddama ɓe norima ɓe moƴƴini gonka ka wadde ziyara ko ñaame ko yare sattani sattude ko nodde noote yimɓe ɓe fof noddama notima ɓe moƴƴini ko jibini e ko jibinana fof rendiɗo alhamdulillah so ziyaro yonti min ngala événement hande poɗɗo e ziyaro so yonti kala to neɗɗo amen wonno ummorton ara min ndenda min gollida min jindira min gonda ɗo yontere balɗe sappo min mbayno min koota ɗum ko weltare ɓurde mawnude min e banggam allahumma salli ala rasulillah tigi tigi ala ardi ɗo e Alassane Niane ko on tigi woni garangal sababu garangal Pindi TV ɗo e daw yidde makko pulagu nde wonno neɗɗo wawa yidde bandum taw yiɗani hoore mum o yiɗi hoore makko haw paari ndewtini pulago o yiɗi pulago o wi noon Pindi TV ziar babam on mbaɗan déplacé garon ha ɗo tigi e daw garon tawtorɗen ko mawɗo e fansiji Pindi TV ko mawɗo kadi ganduɗa e balluɗo pulago ha no hannirta ni so tawi min dardimi ma ɗo min jogui komin kalema no fewi gati hamin gandi darde ma e pulago ɗum noon Alassane min calmini min juurima calmina min calmini min juurima kadi ko iɗi fof min jetta Allah nelaɗo muɗum min jetta seerema hamin jetta jinnaɓe kadi hamin jettani jinnaɗo Allah min jettamo Allah no fewi kadi no moƴƴiɓe rewnoɓe minen fof min jii gartam muɗum enen kadi fof hannde en jii ɗum o janggani kono hannde won jangguɓe hewɓe dañani hannde ko dañi ko alhamdulillahi rabbil alamin Allah hokkimo ɓesgu kadi ɓesgu fof alhamdulillahi kadi rewi lawol ma waɗi fof kadi Allah andinimi l'islam kadi ndewi pele o rewnoɗe pele rewnal ɓesgu fof kadi ari rewi hen kadi en jettiri ɗum Allah ene laaɗu muɗum holno jiɗɗa ñalawma hannde o 10e édition ɗo tigui e daw eɗen gandi bandiraɓe kono gaari min kam ko c'est la première fois tawami kono ko jimi ɗo ko doole mawɗe holno jiɗɗa eyyi kañum kam alhamdulillahi rabbil alamin Allah ziyaro hitande foof ene weela kadi kala hitande arde kadi mbiya kadi ɓuuri ɓernude kadi welde kadi ɗum kadi ɗen jettori ɗum Allah laaɗu mum fof kadi ko jaɓanede duwaw e jabnede duwaw o kadi e jabnede duwaw seere muɗum ko ɗum waɗi ɗum a jarama Allah jarama joni eɗen dardi ɗo e goto e ɓiɓɓe babiraɗo woni Ousmane Niane ummi ha toon ko Kodowar gam hande notitade e oɗo ñalawma ko ñalawma mawɗo e mabɓe ɗum tagui ɓesgu ngu kala toɓe goni kamɓe foof ɓe gaari notitade hande ɗum noon ceerno Ousmane salmin bandiraɓe ɗum noon min mbima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Seydou Sarr mi salminima an kam en personne d' abord mi salminima an e délégation maɓe garuɗaɓe minen min calmini bandiraɓe min tawi ɗo e daw min gimmi ko Côte d'Ivoire arde miñiraɓam minen e bandiraɓe rewɓe tawi ɗo bandiraɓe aussi rendude ñalawma mo ganduɗo enen fof ñalawma ziyara biyeteɗo Baba Hamman almudo ziyara Baba Hamman ɓe mbi ko oɗo woni 10e édition kono ñalawma hande o min tawi ɗo doole mawɗo min tawi bandiraɓe fof ne gummi funnague ne gummi hirnague minen kam min gowantayto ko c'est la première fois min tawe kono komin tawi ɗo ko hunde mawde ñalawma holno wayi ma hande eyyi ñalawma o kam ko ñalawma weltare no mbimi ni ko ñalawma ɓeydare kadi no mbiɗa ni ziyara o ko faɗi wade joni minen somi wiɗi jomi mankani duuɓi sappo no ziyara yon tumi Côte d'Ivoire mi ara mi hawra e bandiraɓe gaɓe ngol ɗo hikka noon mi yi hen ɓeydare mi yi hen keewal jamanu mi yi hen weltare julɓeɓe mi yi kadi seeremɓe ne belti hen eyyi min ko mbawmi raɓɓitina tan min beltima minen foof min jarnima bandiraɓe notiɓe e notago amen go par ce que sa noddi a notama a weltoto konngol ma sakke toon eyyi konngol am sakke tan ko Allah jarama enen foof en jarama eɗen dardi ɗo e ceerno Aliou Niane ceerno Niane min calmini min juurima eyyi mi salmiti moon kadi mon fof indemo yettode mum la seyma kadi on ɓe Allah addi ɓe kadi arde notade min e teddinde min e wallude min taw saabu Allah min jetta Allah nalo jetta yo Allah yoɓon moƴƴere tigui ka goto e ɓiɓɓe babiraɗo holno jiɗɗa ziara oɗo hande ziara sona julɓe foof beltima eyi hitande fof mo waɗanno e bawɗe Allah min jii hen kene weeli Allah e nelaɗo ɗum e weeli julɓe eyyi kono hikka kadi no ɓeydiri ni kadi to banggue o banggue kala ɗon jaruɗa tawa ɓuuri ɓeydade kadi e banggueji jahannoɗi ɗum noon en jetti Allah en jetti kadi jinnaɓe meɗen e seere meɗen ɓe Allah addataɗoɓe eɗen jettaɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo ɓooy ardade en yo ɓooy yiideɓe Allah ɓooy waddude mabɓe
ziyaro kam kan yidde rabbikinade wuro ngo fof ne welti debbo e gorko ɗum ɓe kalata ɗum wonno ko moƴƴi e ko feewi mum fof kañum aduna yiyande hoore mum so tawi yini ɗum hoore ma goɗɗo kadi yiya yiyande ma he ɓeydo fewde mum fof yi yiyande goɗɗo ziyaro hikka ko hikka ɓuuri ɓeydade eyyi mi ñaagui Allah noon on yo Allah heɓon moƴƴere ɓe Allah addana kadi kawre hen ɓe kala hitani yo Allah hokkuɓe sembeji noɓe gardi ɓe kawre hen ɓe taweteɓe ɗo ɓe kadi Allah hedda ɗumen ɗo ko juuti mbawino gollodirde yo Allah heɓon moƴƴere Allah jarama jarama min calmini min jurmama inde yettode bon mi salmini dendagal yeeɓiyanke e yeeɓiyankoɓe Pin TV mbiyetemi ko Baba Niane dardimi ɗo ko mawnaɓe ɗa wiide minen komin tanira Ba Hammane kadi ko weltare tan tagui min haalde hen min jii babiraɓe fof haali ko fonno haalede fof jomumen kaali eyyi ziyaro noon jiiɗo waɗa ha joni hamin hen kam ko ɓeydare tan kadi min jii hen kadi hamin ñaagui Allah kadi nde waɗata noon duuɓi kewɗi hamin gara min kadi hamin mbawa jokkade guila hanke ha joni ko onon carwata ɗo henne beele mo mon hen e ko musmone seeɗa ko noon kadi des fois kadi wuuro sa woni tan yiyen ko heewi minen kam ko amin jogui hamin ñetta Allah ñetta galleji amin ɗi kam par ce que minen suwaɓe minen fof amin nomin mbaɗata ni banggue ligguey o hamin daro hen komin mbawi hen ko minen doolaɓe bomin joguiɓe komin mbawi rokkidu ko hamin dokkita eyyi ko ɗum tan min mbawi hen kadi guila hanki kala programme o no fuɗɗiri ni foof min dewi hen jusqu'au bout hayso tawi ne muusi foof so weeli ko minen so metti ko minen par ce que hande minen goni jeunesse galle o hamin jogui guiɗaɓe amen ɗo wuuri he kadi kañum en tinni en dewa hen eyyi ko weltare tan kadi hamin ñaagui Allah kadi ne garton ɗo duuɓi kewɗi taw ne yaara noon taw ko ɓeydaraɓe minen koyamen ha tawon kadi minen kadi min mbawi hunde hamin juuɗamen e mbawanade ziyare tigui Allah jarama Baba Niane bandiraɓe sehlaɓe ha joni ko ɗo tigui e daw gonɗen en gardama hen ha ɗo guila jamma hanki ha joni eɗen ɗo gam hande arde notitade jiyar Baba Hammane Niane en di bandiraɓe ɓe gaari ɓe gummima funnague ɓe gummima hirnague gam notitade oɗo ñalawma guila hanki ha joni galle ko heewi dol kono noon ko ɗo tigui mbaynortoɗen bandiraɓe Allah jarama ɓe jarama kono en darnima o woni mo Alassane Niane baɗɗo déplacement Pindi TV guila Dakar ha ɗo e daw Samba Mayel Diéry kono noon tigui janotoɗen bandiraɓeɓe kono en darnima kadi Yaya Niane e Abdourahmane Niane kono en beltinima bandiraɓe foof kono bandiraɓe dara aya Pindi TV ziyar gonɗo ɗo e daw kewɗo ɗo e daw mon dar ɗum e nder Pindi TV hano hannirta ni bandiraɓe onon kala mbatton ga haqqille kono ko ɗo mbaynortoɗen ha saaha goɗɗo so gueno ñaawi KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma